baydalla way tite baydalla mi magira bolle saodiade way nom jaden woso weso gedindeje bare yello fuda leydi waliyabe kambe serna kambe sherifabe de chonyama ayoy joji yo ni wen joli derge se walo sen gay timba den la sal no to yo den noto eden jomde futa to rosogi non nyande mene jomde futa to rosogi saligaji mbadi de bele ayo so mari ma en to Allah ngal tedungal da se take ronde te ay jokkeeɗa de refi fulfulde yamde jeetati silmaji capande tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka Sénégal ɗo hooreɓe ɓe waɗi peeje fewde e laana médecine wonka e nder maaje Dakar ka no loowi gasoil fodde ujude capantati e jeenayyi tonnes ko pettoje iwruɗe bowal memika ɗum saabi o alhaali defore udditama hen to alhaali o tolnima en compite ɗum e fuɗɗode kabaruji ɗi Sénégal ha joni hanki wuuɗi jaw e nder jaaɓi hadirde université Cheikh Anta Diop mo Dakar garmi gara waɗi hakkude policeɓe sukaɓe janggoɓe e nder ngal duɗal kaaƴe gaz lacrymogène laawi uddadi ponoji duppaɗi yimɓe barmuɓe ɗum ñalli toon hanki ala ko saabi ɗum ko wona sukaɓe janggoɓe ɓe namdade boursuji mumen gila lebbi sappo e tati hande alkamisa jaam hakkude Rwanda e république démocratique du Congo ma yewte to Amérique e gardagol Donald Trump fandare nde ko sifde nanodiral jaam targuiyankowal e peeje kaɗani fitinaji jokkude toon to funnague république démocratique du Congo bisimilla mon tedduɓe on calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko Sénégal ɗo puɗɗortoɗen ɗiɗo kabaruji hande alkamisa subaka hertoriɓe lumbade e maayo waɗi golle teffude alhaali laana lowka pétrole immori ka Russie e ka wiye Mersin ko ndiyam naati e nder machine aji laana ka eno hooreɓe port mo Dakar kollitiri peeje nani e ƴeewede o saaha gam rende kan laana beele e ka wasa yoolade ka laana gonka e inde gollorgal turc Besiktas ina jolni tonuji ujunnaji capantati e jeenayyi ko pettoji iwruɗe bowal ɓe memika hooreɓe Sénégal udditi hen tefore keɗoɗen Oumar Mamadou Sow
so en tognima e windande nde ardiɓe pormo Dakar ɓayini yalarbari hanki golle ina jokki ngam rendi e sowde lana Mersin Ka loskiyankoɓe haralleɓe on fanno e ballal konumaji Sénégal ina e loskoji luggiɗɗi mbele ko ɓuri labdi ina heɓe e alhaali kaɗo lana kono kadi ndenago heɓe mbele kuɓɓamɗam ina deeje e nder makka ɗum noddi kiwal tarindi ɗen golle gomo witengo Asmara jogingo jokkodiral ɗin golleji tengtiniɗi wonande noon kabruji ɗi keɓɗen kaɗo lana Mersin wi ko Russi ka rimdi kuɓɓamɗam ko e poruji Taman e Novorossiysk to maayo witengo Mer Noire e to Tuapse kam Justo Louga hade makka noon yottade Sénégal ñande 25 lewru jenayi faltindu ka rewi Togo yontere ko adi ɗum e lacrymogène alhaali muusuɗo laawi uddama ponoji duppama gila balɗe noon ɗi fitnaji no teska sukaɓe janggoɓe ɓe no namde boursuji mumen gila lebbi 13 hewɓe ɓe janggoɓe jalti duɗal ngal saabu ɗi fitinaji Ibrahima Niaw. yamde jeenayi subaka keñen emin tawa ɗo e dudal jaaɓe hattirde Cheikh Anta Diop ngal Dakar silmaji seeɗa pawi hen police ɓe naati ka nder ɗuɗal e wiide Salimata ko gonka sattuko o wuuri hanki étudiant nan kaɓe mabɓe ne mbaɗodiri mabɓe kayit étudiant hewɓe gañima si amin kuuli par ce que jinnaɓe amen foof nan nodda amen téléphone ngaji ne mbiya amen to kettuɗon mais ene hulɓini ha maayi ka meeɗa yiide sa yi ɗum an e hoorema a hulat dak ko wayni ɗum ɗo yorani naatugol police ɓe e nder duɗal ngal saabima fitinaji musde e wiide o jangowo mo jabani haalde inde makko sa yi nder ma taw rewɓe ne goya naata ha nder ene pella garnaduji alors que berlokaji talo nan heewi dak yimɓe hewɓe ko nampadi foddi o wondiran ko hewde ala e gaddi tafro vraiment c'est trop quoi ɗum fof noon ko ngam namnade boursuji e konngol El Hadji Ba bon grève o no jiiɗum ɗum ni c'est vraiment c'est insupportable quoi woni liste woni master on namdoto kañum ko ɓuuri kam ko rappel intégral ɓe cohli quoi depuis 13 mois nde ɓe jaɓa ko ina tolno e lebbi 13 jobdi bourse étudiant ji ɗi namdoto laamu ngu ƴettino pellital yoɓɗe ɗum tawa noon wonta ko pecce tati ko ɗum étudiant ji ɗi sali. Ibrahima Niang, Dakar, RFI. to Guinée Bissau lundiɗo laamu ngu gila ko ɓooyi Domingo Simões Pereira no nanga ha joni to Bissau o nantini waɗude windude suudu ñayude cour pénal international ngam tintinde procureur ndu suudu wonde sumgoji ɗi dartinama toon to Guinée Bissau kono kadi tintindemo lundiɓe hewɓe no nanga e wiide avocat ji makko ɗi alhaaliji no wawi nandinede e tuume war hoore toon to Guinée Bissau ha joni goto e halfinaɓe ndenago candidat Fernando Dias da Costa mayi hanki ko ɗum nantini fedde makko politique Nelson Endafa o wiyete omo tampuno gila jogiɓe kaɓorde naati e nder galle Fernando Dias ñande 25 lewru faltindu ngam jogade anniya nangudemo kanko Fernando Dias fedde politique nde hono PRS andini o garde corps makko koko fiya o ñammina kadi posone namben produit ji bondi ɗum waɗi o maayi to Guinée Paren général Mamadi Doumbouya horejo laamu fadde ngu fuɗɗima orgal makko to quartier Dixine Landrea lamorgo Conakry caggal nde o fukkini kayiti makko ngam wonude candidat e fuɗɗode lewru faltindu ngol woni goo o ƴetti konngol ngam wonugol mo candidat e sumgoji hoore yaako 27 lewru ndu gonɗen o ko candidat indépendant mo fedde GMD toɗɗi Mamadi Doumbouya holli golle ko o waɗi e ɗi duuɓi 4 faltide o fodani haɓade ngenare bondi kono kadi e moƴƴitinde ma hanteji nder leydi Guinée. Mamadou Adama Diallo. Je suis Mamadi Doumbouya, candidat indépendant. Ko min Mamadi Doumbouya candidat jom e ɗi suɓugoji hoore yaku nogay e gerati lewru 12 ujune ɗiɗi e nogay e jowi ni fuɗɗori o hoorejo laamu hakkundewu haala makko arana hollugol Guinée ɓen fandare makko tawegol e ɗi suɓugoji fi battingol ɗum général Mamadi Doumbouya andintini e ɗi duuɓi 4 feƴƴuɗi o golli laawi o wallitike fi courant wi'en maandiji hewɗi ko yowiti e ɓantal leydi ndin wona ponji e lekkolji e labutaniji wohimo ƴami Guinée ɓen yo tawtumo kanko e fedde makko GMD fii no ɓuttu e deƴere waɗira e leydi ndin wo kadi o ɓeyda e heɓugol ngenari o andintini e lewru feƴƴundu laana jordi no wi'e terrain rondingal janɗe simandu hewti ka pooru mori baya lamorde forikariya naɓete yeye ka leydi janane himo fodi kaalisi yaltayɗi e ngo fello ogirde janɗe simandu koko gollirte nafa Guinée ɓen
lendim ɓanto andintinen ko o kiwli laamu ngun pet général Mamadi Doumbouya foduno tawretake e suɓugoji ɗin fof. Mamadou Adama Diallo, Conakry, RFI. To Algérie jayndiyanke France biyeteɗo Christophe Glaise fowama duuɓi jeeɗiɗi kaso hanki e ñawore wulitande waɗude to Isi Ouzou nokku mo woɗɗani Alger lamorgo leydi ndi. O jayndiyanke ana tuma noddude kuliyankako ɗum sahande o tawano to Algérie ngam waɗude jewte e diɗɗal sukaɓe Algérie noddirtegal la jeunesse sportive de Kabylie e francire. Fedde RSF kañum e koreji makko kolli mette mabɓe ngal pellital sokkudemo oɗo ɗiɗo duuɓi kaso. Minati Diallo. ko suudu ñawirdu wullitordu Tizi Ouzou gondiniɗo e jukkoje duuɓi jeɗɗi kasu pawanoɗi e jayniyanke France Christophe Glaise gilla e lewru nayaɓuru e nden hitande. Suudu ñawirdu ndu hollitali so tawi ɓe keɓi dalilaji e tuwe pawanoɗe e makko ɗum woni noddude kuliyankaku tumeɗe kanko jayniyanke o jaɓali. E wi avocat makko dalilaji fuu fo keɓaka e nde ñawore ko latto sababu jukugol neɗɗo makko o ɗi duuɓi kewɗi. Hunde wotere ko Christophe Glaise waɗi ɗum woni yaade waɗude golle jayniyankagal tawe heɓali yamirore hooreɓe leydi ndi. On alhaali hanani e kasu ɓeydi hen avocat o noddi yoppitingol Christophe Glaise no yawiri. Wakkatuji seeɗan caggal nantingol ɗe jukkoje koreji makko kolliti beltoraki e o kabaru tawene kanko e hoore makko e ñawornde keñenno o tewti yaafa fewde e saroɓe ɓe kañum e hooreɓe leydi ndi ngam yoppitede e tawtoyde koreji makko. Jagorgal kalfinangal jokkodiral hakkunde France e leyɗe jananɗe noddi yoppitingol Christophe Glaise no yawiri fedde RSF daraniɗe hakkeji jaydiyankoɓe mettiniɗe jukkoje pawaɗe e makko e wi fedde nde Christophe Glaise ko golle mum jaydiyankagal waɗanno. Andinde Christophe Glaise ko jaydiyanke coftal ɓalli o nanganoma e hitande ƴaɓɓine nde sahande lural taska hakkunde Algérie e France. Ardiɓe Rwanda e ɓere RD Congo ma jaɓɓe alkamisa hande to galle lamɗo Amerique e bismago Donald Trump saabi ngo batu mabɓe ko gam sifde nanodiral jaam tarikiyankewal ko laamu dowlaji dentuɗi Amerique andini waɗude peeje kawrital hakkunde Kigali Kinshasa kono tan caɗele ina keddi taw to funnangue RDC keɗoɗen Boliba. E jonde hande nde fatunde e sifde nanodiral ngal yeeso Donald Trump jogiiɗo konngol hoorejo Congo Tina Salama tawtorteɗo kewungu holliti wonde ko wona ko alhaali nanodiral jam ngal ma tawe hen kadi nanodiral yultodiral falde nde hunde nde hoorejo Congo Félix Tshisekedi ɓooyi yidde kono sarɗiji maɓɓe ngam ɗoftagol nanodiriɗe ko hormade ndimako leydi maɓɓe ndi yaltingol kono Rwanda e nder mayri e wattugol hoolare hakkunde leyɗe maɓɓe ɗiɗi ɗe e andinde hayso tawi diplomatie hakkunde maɓɓe nana yara yeeso no hoywi taw nanodiral pukkugol kaɓirɗe ngol nde tawno kono Congo e murtuɓe M23 moni e maɓɓe kala ino tuma goɗɗo o bonandeji kewɗi kadi hoorejo Rwanda Paul Kagame ñiŋi laamu Congo yontere yewtude nde leltinde sefugol nanodiral ngal nanodiral hakkunde Rwanda e RD Congo tongeno ko e mayirde lewru jego ɓur ko e ballal dow laaɗi dentude Amérique ngal heɓa angal toɗɗi jofnude nde haari wonde to funnangue RD Congo gila ko ina abbo joni duuɓi capanɗe tati hakkunde rew e worgo Kivu diwe kewɗe ngallu e lewru goo ɓurde hitande fitinaji ɗi ɓeydima tidde e keptugol murtuɓe M23 Goma e Bukavu gure mawɗe payodinɗe nder Congo. Tedduɓe heeɗiɓe ko ɗo kaɗeten ɗiɗo kabaruji on jettama on jarnama e jokkude heeɗade RFI fulfulde ha tengti onon e seŋiɓe e kelle amen Facebook TikTok walla YouTube on jarama no fewi. Yamɗe jeetati silmaji capanɗe nayyi e goho ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Rama Diallo e kabaruji coftal ɓalli to championnat d'Angleterre kawre gaɗan toon hannde ɗum puɗɗortoɗen jaati kawranteŋugal ana dooma ɗum hakkunde Manchester United e West Ham ɗum ko hannde yamde no gahi jemma Manchester United wonuɓe e dande jeɗɗaɓede nde ana jiɗi ɓeydude townude dande muɓɓen hannde so tawi ɓe mbawi hawde West Ham heɓude laawol kawre mawɗe Ligue des Champions Europe. Hande du Manchester United ana tijji fijo muɗum lolluɓe yoga yeru mo Cameroon Brian Beme e mo Côte d'Ivoire Amad Diallo wallitade ɓe caggal wasugol laabi tati e kawle hikka ɗe e yontere faltinde nde United heɓino sa a hawde Crystal Palace e to dirɓe maɓɓe West Ham kamɓen ko ndego tan wonno koɓe kawa
e kawle enayi cakitiɗe karen e segila coupe d'Afrique des nations ɗon kasin ana sigila ona jokki kippuji yoga kolliti doggi muɓɓen angola kañum to andini ɗum hanki fijoɓe noga e jeetato Patrice Baumel yahdata to Maroc etade heɓande angola desewal muɗum aranana fijoji kan sabu dande maɓɓe towde e kawre kan ko haddu nayɓal timmode fay so tawi laabi tati wonno ko ɓe keeɓi on ɗon nokku e towo bene kañum kasin humpiti fijoɓe capanɗe tato kaɓɓe wonno ɓe o tawdete e waɗude fijoji yoga sigilanade kanɗo Amadou Rama Diallo urƴa waɗete janggo to Washington dawlaji dentude Amérique andinde kippuji fijoji coupe du monde 2026 jatiɗen andi ko kippuji capanɗe nayyi e ɗiɗi tahon woni keɓuɗi dande fijoji towɗi ɗi jeegom goɗɗi keddi hanuɗi fijude kawre barrage e tata ɓurde hitande warore nde nayi ɗi koto Europe kippuji ɗiɗi goɗɗi ɗiɗu keɓe e kawre hakkude kippuji duuɗe ɗe ɗin woni kawroji du e guɓal cakitotongal hippi ɗono hiɓɓinde kippuji capanɗe nayyi e jeetati fijoji coupe du monde hitande warore nde ekkitowo leydi Sénégal Pape Thiaw ana dawra toon hande tawdoyede e kawrital waɗu kon urƴa o caggal nde Sénégal du tawa e fijoje ɗi fijoji towɗi Rama Diallo urƴe waɗama hanki andinde kippuji kuccodiroji e kawre mawɗe coupe du monde e alhaali rugby Afrique du Sud kippo Afrique andaɗo ngo fijo jogade deseje maggo ɗiɗi na tawe e ngal guɓɓal kawtugal Italie, Géorgie et Roumanie. Ɗum noon Rama Diallo a jarama ɗiɗo kabaruji. en ngara joni e koɗo men hannde ko Harouna Déme Diayndiyanke hertorɗo coftal ɓalli FIFA ƴetti pellital yamirde clubaji ɗi heddodade e fittoɓe mumen ha ñande 15 lewru ndu gonɗen ɗum ko yontere ko adi fuɗɗagol coupe d'Afrique des nations hitandu ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi to Maroc ko adi ngal pellital andinede ko adi jonte ɗiɗi ɓe accitannoɓe fettoɓe kono joni ko yontere tan ɗum no jogori addude caɗele holno mbawɗen famirde ngal pellital FIFA ko ngal wawi battinde e heblagol kippuji Afrique e o kan Abdoulaye Diallo yewtidi Harouna Déme keɗoɗen Harouna Déme a salminama bismama mi salmitimama mboɗo salmina kala hettiɓe en Harouna FIFA fedde adunayankore toppitinde kala ko yowiti e fukku koyngel yamirino kippuji Europe naji ɗi ɗe jogoto fukkuyankoɓe mumen Afrique naɓe ha ñande 15 ndu lewru yontere ko adi kawgel fukku koyngel Afrique woni kan fuɗɗoto to Maroc holko woni miijo ma e ngal kuulal ngal FIFA ƴetti eɗen mbawi jaggude wonde ngal kuulal FIFA no jogori bonnande ko heewi leyɗe pettoje yahoɓe kamma paaden to hende to Maroc sabu ɓe mbinoɓe ka ñande jeetati lewru ngu gonɗen ɗum kamɓe maɓe mbawa heɓde fettanoɓe ɓe ɗum noon rokkaɓe tan seeɗa tan no wawi wirede ni mbeteɓe mbawa fewnitade haɓe fewnito no moƴƴi mbete no mbawi yarude coupe d'Afrique o to hende to Maroc sa arti caggal noon a ɓeydeni hen balɗe jeeɗiɗi club aji woni jogiiɓe ɓe toon deɗel Europe no mbawi jaggudeɓe ha ñande 15 kala ha neɗɗo fawno pewnitogol mum bontini foof sa ƴetti leydi wane Sénégal ñande 13 lewru no fonno fettude fecciragal cehilagal pour fewnitade haade mo yaade to hende to Tunisie toon fonno yaade fewnitoyade pour wawde hadde caggal ɗum yaha faye Maroc fettoya toon joni on programme fof bontat wawa dirtinede wawata wonde sabu so tawi fettoɓe garta ñande 15 o wawa wadde ɗo henne ñande 13 pettugal leyɗele Afrique mawɗe ɗe fof ko noon darnirno sabu ñande 13 e 14 lewru ndu manno henne nder préparation men wonde pewnitirgol men toon wonno ka kongima haali ko fati e batte ngal kuulal e heblade walla mbiyen e heblagol Afrique e kippuji gendiji ɗi Afrique mbele ngal kuulal FIFA ina yaadi e sariya fuko koyngel windereyankore sariya darnanoma ha fewna wonde ɓe jeehi ha nder ɓe caali ko saabi tubankoɓe aɗa wawi wiide ɓe mbiyata ko change de règle du jeu en plein match manam yimɓe kalde nandiray hunde ha gayna ha pettol fuddo jaha hakkunde garta mbiya ala mi yalti hen ɗum natti wonde hem jinni nandirnoɗen homi yalti hen mi waɗa ko ɗum FIFA noon darniri hande ɗumen darnde dari ten wona darnde nde no yaardino football yeeso e aduna hen so coupe d'Afrique o kontinama no waɗireni hen no yaari joni no jiiɗen e duuɓi 4 ha 5 battiɗiɗi ɗi so rentahi Afrique ma nattu dañde waɗana e nder calendrier he manam FIFA darnata ko e sattiɗi mum football Afrique ma nattu jeeyede hen
te noon son jeehi e jewtimo no moƴƴi fettoɓe Afrique koye ɓurɓe wawde aduna he jeeya hannde a wawi liwde fettoɓe ɓurɓe wonɓe aduna a limani hen Achraf Hakimi Maroc a limani hen Mohamed Salah a limani Sadio Mané a limani Osimhen walla wonɓe ha mbayne leydi fettoɓe Afrique naaɓe kono noon leyɗele mabɓe ɗe kamɓe hoɓe goni darde ɓe daari e football aduna o nde fettugol aduna ngol kamɓe leyɗele mabɓe ɗe dokkaka nden dayo mo poti dañde e on banggue o e o alhaali ko foti wonde darde CAF woni fedde Afrique naare toppitinde kala ko yowiti e foko koyngel mbele nde FIFA ƴettata ngal kuulal ɓe CAF tawnaka walla hol foti woni darde maɓɓe FIFA tan jotto waɗa he weli ɗum wiyaɓe hani kamɓe ɓe jaɓa sa ardinama noon wo hen sahaji neɗɗo no wima hani aɗa ardi leyɗele 54 hande CAF ɗum jogi 54 sa limi jeeyaɓe FIFA ɓe woni fedde aduna nde fof a limi continent ji no darorini aduna no dardorini Afrique ɓuuri hewde CAF ɓuuri hewde jogue leyɗele kono CAF ɓuuri hen wasde fullanede kañum hay fayida goto ala kala hoɓe weeli ɓe tan ɓe mbaɗa ɓe gaɗa paye CAF par ce que CAF haalata dillata watta haydara wiya fo tan wiye ɗum noon wodi sikki so tawi noon ɓe dardori wona hono yarno football pettugol banggue pettal e nder Afrique wona franchement sa continue ni wodi sikki ma yan ha heɓoya to boni sa rena heni hoɓe jinno gila e adanoma ɓe dañ ɗum wonni Coupe d'Afrique o natta wadde duuɓi ɗiɗi fof watta waɗede par duuɓi 4 ko e miijo ma waɗi ha FIFA ƴettingal kuulal e o saaha aɗa andi ko wiyano 7 ɓe goppato ma won hedde lebbi 6 caggal taƴano ma no wiyani hitani caggal waktu yeɓotono ha jebbi haade Coupe d'Afrique Coupe du monde des clubs mois de juin o nden taƴano wiya ñande 7 ɓe goppateɓe jaa so FIFA ha hande heddima semaine aji balɗe 20 no futto yaltini sarti korto wi wonde hen ni yarata addi ɗum pression club aɗani leyɗele tubakoɓe club aji mawdi joom ha wayno Manchester City en Real Madrid en Paris Saint-Germain en kañumen joɓata kamɓe jogui fettoɓe kamɓe joɓata joni noon ɓe pawi pression kewɗo sa yiiti haadi fédération ɓe gondidi ligue sa yi Premier League hande mbiyata ko goppata jour uji africain ɗi jaaha san dañino ɗi goppata hay Coupe d'Afrique waɗa e mois de décembre jiita sa yi France noon yaari sa yi Espagne Allemagne e Italie fof noon yaari ɓen noon pression mo pawe FIFA o jaɓani wonde yidde woppude jour uji jawoyade FIFA yeehi ha yeeso yi wonde mataw équipe nationale Afrique ɗi kañumen ngala kalandu ɗumen ngala kaɓandu ɗumen fayow men huuge o mbi hankadi ni yarata Aruna Deme a salminama weltanama Ahmadou Barouba fulfulde en jetti en jarni Harouda Deme e Abdoulaye Diallo ko wona ɗum toɓɓere ɓurde tengtude kabaruji ɗi hannde ko hanki wuri jaw e nder jaaɓi hadirde université Cheikh Anta Diop mo Dakar garmi gara waɗi hakkude policiɓe e sukaɓe janggoɓe e nder ngal duɗal kaaje gaz lacrymogène laawi uddaɗi ponoji duppaɗi yimɓe barmuɓe ɗum woni ko ñalli toon hanki e ngal ɗo duɗal jaaɓi hadirde ko wona ɗum en jetti jarni Ibrahima Ba to karalagal to kono onon ceŋiɓe e hello amen TikTok hello amen Facebook e YouTube on jettama on jarnama taw noon en jejitani heɗortoɓe radio on jarama no fewi faggudu e ɓamtare Afrique Abdoulaye Dikko tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam on jettama on calminama kala hen ɗo mbawɗon tawede heeɗade oɗo wakkati nde yeftere faggudu e ɓamtare Afrique hannden en jewtan e dow simandu ndeɗo yo nokkure noon ogirde nde